Saudiya de kameto ya de Bandira be amtubi hebde ayaw habirirde Piindi TV Tiagal yettude geno gondo jondo en juule rasul sallallahu alaihi wa sallam Baja Abdullah kami aminat kodda annababi ganda modde jettaade kaatu kanga gandaade mawdo jikku burnaade windere ka rasul sallallahu alaihi wa sallam en calmini ben be ganduda ko ardi ben e galle tugude baba Abu Samba Job yantude tata Leila Ndiatch Daoud geddaade Maymuna tafsir ha ben be ganduda kadi ne ko wadobe fere ha jeeden kono ko non calminirden khalifa be dini e khalifa be aado tongodi men chapande jeenay e tati taw ko emission Hol Mbo Woni Aan arti taw ko imbaadi kuptudindi ene jabbi kadi ne kodo mo ganduda ko teddudo de tawno nagge wawa wiide ladde albarke nde tawno nyaade fof ko hen dawata on woni o mo ganduda ko jibi je do yeso non ma en gandu holi kanko haade den en tottan bo o salmindira yebobe ayaw habirude Piindi TV assalamu alaikum wa alaikum salam baba modi mi salminima mi salmina arribe galle o mi salmina kali spectateur uji maadi fu gonbe do ne jeba en hande e emission o dum non en pami ko kanko woni jibi jeng ina wawno wonde tawakaloten ko ndelam kubbam kono en payani ton ko jiaado e commune mo nabbaaji kono ko jiaado nokku ina wi'e taybo mbela emin baa andude hol gondo jibi jeng e baba jibi jeng de jibina ko matam mawni buru wi'ete taybo don jiya babraabe am ko ton goni e min jangi non école matam do ne wi'e école 1 ngumi don non min payi college ma matam Allah wadi gel min dañi befe min gommi min jihi Saint Louis ndañ mi bac to lycée Federp 1994 gele min dañi bac non min gumi min jihi université Cheikh Anta Diop université Cheikh Anta Diop don min bari don 4 ans min dañi maîtrise en physique chimie en 1998 min gumi université min jihi école supérieure interafricaine d'électricité don ban mi étudiant d'ingénieur ban mi ingénieur de conception en électromécanique ngartu mi non en 2001 nan mi entreprise biété de Sénélec société d'électricité du Sénégal don non hankadi min gilen den amin bari don évoluer min bari don occuper station ngaji kewdi en der Sénélec faade ingénieur d'étude chef de projet chef de département chef de cellule ha hande mi ngoni directeur d'électrification jogi ko fof ko faati et électrification en der leydi que de transport d'énergie distribution et électrification rurale ad mbela do way rutnaade amen Sénélec holde nadda to e comme ni mimam ni nané Sénélec nan mi ton ko 2001 gila ngaynu mi jangde tan ko mi nadi Sénélec parce que gilmin jahata aussi jangoyde école supérieure interafricaine d'électricité en 98 nen ko concours min jaruno gilmin kambe Sénélec jogi min ton ha min pari min ngarti bi jetti min don e der Sénélec gilen den non ko don min goni 2001 do non gilmin ngari min badi stage ji kewdi min gayni min mbara nomé ingénieur d'étude don e Sénélec jogi fof ko faade électrification rurale min gummi don kadi e mbaddi min chef de projet amin liggo don min jogi ko fof faati ko projet ji ko wete distribution distribution non sa nani dum Sénélec woni fuluji jokkirte didi e der leydi dum min jogi no projet ji pari hen min mbaddi hen aussi projet ji kewdi e der leydi he min gummi don kadi ha joni min ngoni chef de département jogi affaire projet ji fof ko faade aussi e je filuji jokkirto jidi don aussi min gummi don min paadi aussi e pro e chef de cellule jogi affaire projet ji mawdi transport wete transport d'énergie woni filuji mawdi mawdi mo jido no jokkirte e der leedi e hakkunde leedeji men dum non wete ko transport dum nawata courant hakkunde gure e gure e min gummi don kadi hande min jogi direction biyetedo électrification on direction ko direction mawdo gondo Sénélec min jogi fof ko faadi e projet ji
e filuji jokkirteji e der leydi Senegal haade filuji jokkirteji hakkunde leydiji men ko faade Mauritanien Gambien Guinéen Malien filuji jokkirteji di dum fo koy direction woni ko faade aussi electrification rurale hande eden bayi halde aussi ko hen min ligoro min jogi dum ko faade encore distribution ko woni kuraji natoji e galleji e gure mawde de gure mawde fu hanka dum ko si ko hen jiya donc ko direction mawdo jogi faate electrification e jokkindirde kuraji e der leydi hen mbela hande ciagal ko Allah wadma ko don ina wodi wobbe wonnobe don kono mbela ala ciadele burda don teskade ciagal ko gonda ko don fewde joni ay alandi commune teski ko ko ele mbay wiide ciadele de kam kewane fewi parce que ciadele de ko do wadi timin enen en daroto pour itud dum dum woni ligey men ligey projet non sa nani dum wasta ciadele projet toujours na wadi ciadele mais enen daroto pour itud ciadele dum hande eden bay wadi eden bi bay wadi alhamdullah gile president Macky Sall ari gya 2012 ha joni eden bay wiide en ji courant beedi beedira e Senegal mi ketal exemple so de eden bay wiide ko faati electrification rurale sen dañino nogas e jetati en 2012 hande eden bay wiide edeni chapandi joyi e jenay ko beeda dum holli non ko president Macky Sall wadi ko faadi e courant e leydi men dum non ligeyo wemni dum ko ko kanko dari wadi financement ji minen min dari aussi min ligi ha affaire o wawa yawde wawa yettade e gure men hande on nani programme mawdo no wi accès universel on programme hande ha min ligo hen no feewi te on ji gure kewde kebi electrification e hakkunde 2012 e joni donc pour halen don ligue o no min dari ni hen e ballal président e ballal ministre l'énergie e ballal directeur général Senelec amin bawi yettade hande to min jetti do hande o do saha ko woni yeso mon e ko eden piyoye hitande hesere ko buri wonde programme mo jogi don e programme buri mawdo min jogi hande no way wiere ko biere o accès universel woni président de la république o wi do e 2025 ko mo yidi neddo to way hodde e Senegal wuro to way wonde yo heb courant si don hande hamin ligo hen te inshallah objectif on ma min jetto hen so Allah jabi pour que gure de fof bawa hebde courant d'ici 2025 te président darim hen kadi financement ji nana wadé mobiliser pour que dum waye wadde so Allah jabi dum woni hande ko woni yeso pour faade affaire accès universel no wodi non programme goddi mawdi fay wayni gaz to power en min ligo hen e centrale ji mawdi aussi na mbade do on jiide de balde benude aussi centrale ji wara di lancer de e dum fof koy programme ji président jiya pour que Senegal hande wona up énergétique et ouest africain so dum yawti ko ndewmi takel njabanten ko hol darnde ma e politique woni dawrugol e hol lando mo gonda eh darnde ma e politique mi wawi wiide ko nanmi e politique boyani Allah wari ko taki nanmi e politique min ji diwan men na dariri no heddi développement no manki e diwan men jonen biiden henen est ce que en daroto naten pour ittudum wala en jebat dum non min bi dum non en bawa yebde gummo den naten e politique ko jiiden ko fewani mbawen fewnudum dum addi min dar min nati e politique pour darade dargol ganda horema ma wallu asken men o ma wallu diwan men ne yari yeso dum taki min nati pour arde fuddoro e mairie al gandi hande mi programme mairie di election ngaji nan ara te imbe fo nana dilla dum non min min biye ñu min daro min darde mairie o inshallah min bada fere changement wada e commune pour que commune o buri yari yeso mbela ina wadi parti mo gonda wala ala parti hay goto mo tawe ala pour le moment kam mi walani e parti pour le moment ngon mi
jaggira président quand même pour que action mum pour wada visible et terrain dum taki min gummi hande pour nadde affaire communauté di pour wada faire wada changement en der communauté mbela adi yidi wonde maire e holko addan ma yidi wonde maire tawi adi yidi ey ko dum non gonga mi koy programme jiya pour ummade wonde maire ko taki parce que hande c'est en jidi wadde développement local il faut que mairie daro to mairie daraki en bawa wadde développement local état na wada programme ji kewdi mais so tawi mairie tiagal daraki pour wallude population mi siki e wawata yarude yeso dum taki il faut que enen daro den mbaden fere ngonen mairie pour ligudon ligueo ha ganda horema population bo ma waw yiden horum e ligueo ko takma yiddi wonde maire ko won ko jawda e der commune ma wala wala hollu ey hol commune gonga hol commune jawi commune o sa yi commune o yahani futi yarudi commune o no mankira ko heewi commune na baaji siwal hande jaar fo no andi commune o no mankira ko heewi ko futi yarudi yarani non no futi darra ni darra ko non dum non il faut que enen gummo den daro den pour que dum iwodo pour que commune waawa yarudi yeso dum woni action amen dum woni ambition amen pour que min bada fere ko wondo iwodo ha min daro population min daro diwan men pour que affaire waawa yar yeso de wotta fondate jullar yo taw joomu tawa ko minani wi ado wada balle les wayni eklaaji e ko way non dum est ce que no wodi so wodi mata won gondo les tan sakuma seeda seeda ada nawara wado e commune ma eh ko mira ko gonga adandi ballal fof a fuddoro d'abord ko ni to jeeda minen non hamin d'abord to min liko rodo hamin hamin mbada fere ha to courant fo yade fof yetto ton e senegal hamin ligo en feewi dum ton aussi min jejjita diwa men min mbada fere kambe ne ko mbaawi hebde be keba taw ko yar koy lawol fawrhe koy lawol to dum benni kadi amin bada action ngay social vie min gaddi ko hesde ko e commune ça veut dire ko hande min cikkit so min darima e programme min jogi o e no min dardi hade min mingo hade min yidde wende merni parce que diwana no heewi hande ne gandi ko min no min dardi e commune no min jidi wadde de maire donc dum don hande so min darima min ngari min bi min jidi wonde maire min jidi changeude ɓe ji hande no min dardi e commune mi sikki kamɓe ne eɓe gandi jiɗɗo wallude ɓe gandi jiɗɗo fewnude commune o ɗum noon changement ko ɗon yarata hol ganduɗa hoore ma jogui profil pour changeude commune o mi sikki ko ɗum ɗon population ƴewata ɗum ɗon kadi yimɓeɓe jiɗi pour que commune o change wasa wade no wayni ha enen fof jiyen koye men nder jiyen hen koye men ko waɗa ko ko daɗɗa ko woni caution mbaɗaɗo ɓe mbi 15 millions on heewi yiyande ma hen won wiɓe APR way kono ko ƴetti tan yiiɗa woɓɓeɓe yo jeeye hen ni ɗum yiyande ma ɗum ala wona ɗum ay sa ƴeewi hande eɓe mbaɗa ɓeena mbaɗa coalition ɓeena mbaɗa coalition pour waɗa atunier ɗum ɗum noon noon koye peeje pour caution o weeɓa seeɗa ɗum noon mi sikki ala probléme faade caution sa wona ko candidat goto daroto wiya awa ma yob kandida mais yimɓe ne mbawi darade denda mbaɗa coalition ngaji pour caution weeɓa e mum ko wona ko ɗum tuggude 2014 ha fewde hande commune nabbaji holno jiruɗa ɗum beela wonko wayli hen ko tinɗon walla ala eyyi comme no mbimami nane ni commune o kam no foti yarude ni yarani noon no foti dardirade ni dardiraki noon hande heewi ko heewi no manque e commune mo gonɗon ko woni commune nabbaji son jiiron ko faade école aji heewi no manque hen ko faade éclairage public ko heewi no manque hen te ɗum foof ko mbiyete ko compétence décentralise woni ko mairie jogui donc centre uji santé ɗi sa yi hande heewi no manque ɗum foof ko holliri ko commune o hande yahani no foti yarude ɗum taki enen ɓiɓɓe commune ɓe gummiɗen pour daroɗen pour que ɗum iwoɗo
hol njuruda kadi politique leydi Senegal ne yarata ni to batte etni wala bien leñam leñamako hol na njuruda dum bela ko non foti wadi ay politique leñam leñamako mom kam pour mi wana politique hande on do gandi hande president Macky Sall so tawino ko dum tan e dum baa wiide o wonta to wondo mais kanko him fo o rendini wadi fof gor pour que de leydi waaw yar yeso musiki enen fof ko dum ndar ten hay men komina men son ji komina komin nabaji ko komin ganda horma na wadi leede kewde na wadi jolfube na wadi alpolare na wadi aussi soninkena dum fof nane komin he dum non wana ganda horma komin leñul watte dum ko komin ganda ko politi ganda horma ko fof yetara e him fof ngono goro pour que ene fof jien koye men e commune eh me ngonal ko dum min non min jiri yarude inshallah e politique mum min badato hol na jiruda election locale pewade o 2022 benno bokk yakar bel tamp jograin tampo di kanyum ni eh dum kam dépend ko commune a commune ça dépend hol commune ni ganda horma mairuji di vraiment be ligima no poti ligiraji ni be ndardima population mais no wodi commune ji ganda horma mairie wonbe do hande be ndaraki no pour ndardini mais nak comme en tu a yetade e choix candidat ji parce que comme parti benno bokk yakar ko président Macky Sall suborto candidat en tu a yetade hen an gannen profil mo be chubi e commune ji en bawa toutes les réponses e dum don mais sen ji han gandi profil ji di eɗen mbawi yakarde inchallah maɓe mbaw gagnade commune aji ɗi sa dépend profil aji watteɗi yesso ɗi o woni programme uji moɓe jogui jaɓanten joni ko holko woni programme ma sa woni maire programme mo joguiɗa eyyi programme o kam no yaaji e programme o aussi waɗa accès koye compétence décentralisé woni ko maire jogui ko maire foti wadde e commune mum eɗen mbawi haalde hen e programme o ko faate école aji ɗi on jii hande sa naati e commune nabbaji ne waɗi école aji ganduɗa hoorema ngalani mur miraka ne waɗi école aji ganduɗa hoorema classe uji manqui ne waɗi école aji ganduɗa hoorema fourniture uji mabɓe timmani gotani ɗum foof koye programme jeeya faade éducation pour wallude sukaɓe haaɓe keeɓe fourniture uji waɗa sécurisé école aji ɗi ta ummimi toon aussi walla enseignement o pour renforcer capacité ji ɗi ɗum foof koye programme faade éducation jeeya te ɗum ɓenni aussi faade santé min jogui pour wallude centre santé ji ɗi ha ganduɗa hoorema maɓe mbawa wadde équipement personnel manquɗo on kadi ɓe keeɓa personnel d' appui ko faate mairie pour walla ɓe daaro ha santé o kadi yaara yesso toon ɗo e commune o te ɗum ɓenni kadi ko fayi assainissement environnement ɗum foof koye programme jeeya mbaɗen peede enen e gure men daaro ɗen pour que assainissement o waɗe feere ha daaro ha ganduɗa hoorema laaɓal ngal ma waɗe e gure men daaro ɗen kadi to faate environnement mbaɗen programme ganduɗa hoorema ma ɓeydu leɗɗe e gure men parce que on jii hande son jeehi to faate commune nabbaji to faate miɗo wawi wiide département o foof hande no wayni leɗɗe ɗe no ɗefi manquede e gure men mbaɗen feere gartiren végétation inchallah ɗum foof koye programme jeeya no waɗi aussi accompagnement jeunesse o e rewɓe ɓe donc faade jeunesse o mamin darɗoɓe e faade ASC ji mabɓe min darɗoɓe aussi min mballaɓe to faate financement ji pour que ɓe mbawa darnude kamɓene société ji walla ɓe mbawa darnude GIE ji pour ɓe daña ligguey rewɓe aussi min mballaɓe e GIE ji mabɓe ko faade financement ji en haaɓe daaro pour ɓe kamɓene aussi ɓe mbawa wallude koye mabɓe ɓe mbawa wallude ɓesgu mabɓe eyyi programme on none yaaji so mi anda so temps on maw hokku hen pour mbaɗen détaillé foof mais kam no waɗi programme uji aussi
Fati wayni éclairage public nanda horma ma war réhabiliter l'ensemble de l'éclairage public village uji kondi tondi fof nanda horma ma beedu sécurité kanyum to faté to faté gurungol askam wonbe donbe kedorden ko hojmaaji juy kono non ko njabanten tan joni ko wasiyaji ma faade e sukabe commune ma kono ko wasiyaji ma kadin faade e sukabe Sénégal ey wasiya faade e sukabe commune ma don baami halde sukabe Sénégal kam mi wawa juude hen mais sukabe commune nabbaaji kam en baawi halde hen hoodi so Allah jabi min darima pour wallude sukabe goor faade etijaaji onon fo do gandi hande etijaaji wonbe commune be ne janga Dakar e be tampi hewbe ngala hen ni logementji ma min daro fere min ballabe ko faati subvention ngaji ko be mbaa wallude koy mabbe be mbaawa feewnude jangde mabbe so dum be ni kadi ma min daro faari sugaabe ASJ mabbe to wallabe ko faadi stade ji mabbe terrain ji mabbe wada mi wiino ma naane wadi programme aussi sport ay mi on gandi hande so wuro kur hewbe terrain ji mabbe ni wada ko mire donc mami ndaro pour wallabe mire terrain mabbe so dum benni kadi mami ndaro be ASJ di mallabe subvention be keba dum pour que nawetanu mabbe mbade organiser ji di mbaaw vraiment yarude yeso dum benni kadi sukabe fayin bat faire aussi min yewo no be kawri no be dendidi be mbada jeji wala entreprise min mbare faire min mballabe e financement ja to faade etat ko faade aussi e coopération ko min bayi danji fo min gadda min mballabe kamene kadi be jeeko e mabbe e faate commune namnal e jabo won ko gasi halabi Dakar e foto hol ko buran ma question réponse foto Dakar France foot ha joni lambo wala football mi wana football trop mais lambo buri ni kam football nire buna wala lacire kosam lacire kosam lacire ha ko wala lacire liddi a lacire ha ko nyamra do lacire liddi tele wala radio tele wala radio ko jebata hen ay tele buri kam ko jebami e radio e ko ketto mi radio tigi a jaraama joni a way note a jaraama kongol bayniko e kay mi re jarnuma baba modi mi re welto kadi e emission mi re nyaago Allah yo Allah wallu radio mono e tele mono ha yara yeso saodiya de kameto yaade